حمي محبة في العلم الله نولاد الرب الذي كتبني مقومي جنگي أسكوجي مورن فد مورن دكتور ميجي مورن فبجنگل أسكو مورن بفون يراني إنر فم بفون يراني إنر رند كنا على سبب بدك ومرتين وتوبنا دي يكون الله سبحانه وتعالى وتوبنا دي كده يكون الله صلى الله عليه وسلم وانا اقول لكم الله صلى الله عليه وسلم بي لا يدخل الجنة قاط ورحم ما تتا الجنة دي تجو عندهم من الله بندي ان تجي عندهم هي ما فيد عندهم باي نون وهيوي ناتستين سب بودي بغير بولوال ماكم هي ما بولوال ماكم على يا ساني بولوال ماكم تا ان ربي كنادي kanyum arani ga helle e diwa woni min ga haali ko burwete o qayrawan gon burwete tawte ko nder tini simo won ton lebi so yawti dum enen tuggaten tan ko e ganduda sangre bodowal e heedelde bodowal e baccam bodowal sen bi sangre bodowal on don woni rasmi mum ga henne woni yettinobe jallobe sen bi baccam bodowal ko ton gagat den sabu ko ben don yettode maayde adi futade e baccam bodowal makam kanko baccam bolwal makama ko kanko de woni don yettode maayde fuddi yaltude rabbi kina sen bi mbayaldi hinna yuga wolum ganna baccam bolwal makam on don mbayaldi hinna yu kayum jibiri malal mbay jibi yer malal jibi samba yer on non samba yer kayum buri besnude kayum ko bah yettede no ko fulbe urube be gonno be kodanno ko gede tagal ne kusdu gede kusi be caloniri dum don be fay hayre law ɓeɗo warɓe mantinaɓe e yetteteɓe mbayi ko adinde ɓe jettete mbayi ko bah ɓe jettete noon mbiɗa lasli basaniji mbiɗa lasliji mbayi ɗi koɗi ɗiɗi ɓe hen ko bah jettetenoɓe hen ko jallo jettete yettode nde waɗan hayda joni noon kamɓe adiɓe yettede mbayi ɓe ko taniraɓe hinna yugo woɗum ganna baccam bolwal makam on ɗon noon Samba Mbayi mo ganduɗa koye adiɓe yontede to hayre lawɗo ko adiɓe ɓe jette mbawi noon nde ɓe dari ɗo hayre lawɗo ko fulɓe babaɓe ururɓe joginoɓe jawdi e gandal mumen ina gari ɗon sanga hokkere nde ɓe jetti kamɓe hoɗɓe ɗon e diwan hayre lawɗo ɓe mbarti wiide ɓe jehen mbayoyoɗen dalo mbayoyoɗen dalo mbayade fuɗɗi o ñagade dalo one ñague kosam e gawri sabu ko remannoɓe koɓe aynannoɓe kadi men gande en jangande Qur'anil Karim kamɓe saɗi e dini Allah subhanahu wa ta'ala so ɗum yewti nde ɓe ngari ɗon ɓe mbatti wiyeede mbayoyoɗen daro wiyama ko ɗon yettode mbayi nde fuɗɗi won mbiɓe ala ko yettode mbayi nde ƴetti koye taniɓe biyeteɗo mbayaldi hinna yugo wonum ganna baccam bolwal makam caggal ɗum ɓen ɗon on ɗon Samba Mbayi o ɓesni ɓiɗɗe o jibiri biyeteɗo Hammat Mbayi e luggitina biyeteɗo Hammat Samba e lugginaɓe Hammat Samba on luggenaɓe jakka kañum de yiɗi jibine seydi Hammat on luggenaɓe jakkiɗo hoore sen jawti Hammat Samba o kanko on ɗon Samba Mbayi o jibini ko Mahanti Samba noon kañum ɓuri ɓesnude e dendagal mbayɓe sabu ɗon ko hayre lawɗo kamɓe fof ɗon no gonno kanko Mahanti Samba o jibini ko Hammadi Mahanti e Samba Mahanti e Demba Mahanti e Yero Mahanti e Jibi Mahanti e mbiɗa woɗɗi kilade hen ko heddi ko meccal awrubi en jooɓottan Hammadi Mahanti sen jaynima kañum ko ɗon ɗo hayre lawɗo honno caggal nde o jibini Ali Hammadi on ɗon Ali Hammadi kañum jeehi hoore fonde tribunal mo Ndiaye on ɗon Ali Hammadi ko dando wali Allah molanoɗo moole sabu joginomo nguru nagge fof nguru werte e maayo he o tacciri ɗum fayi hoore fonde tribunal mo Ndiaye ɗum awɗin kuusi makko ɓe fuɗɗo makko daha oɗon Ali Hammadi kañum jibini Gamo Ali aɓe dari ɗon kamɓe hoore fonde fof gonɗo Gamo Ali Yero Gamo kañum ɓesgu muɗum heddima e hoore fonde nan ɗon aɓen ɗon hen Sawa Gamo ɓesgu mum fari aɓen ɓeri fayi ɗundu aɓen to ɗundu to ma won gori jeegom nan toon en jiɗani ɗo sabu hankkadi koko raggi yanti hen ganduɗa en kaali Siré Gamo e Nila Gamo kañum woni ɓesgu ganduɗa sorima ay goto majjan ceerno Mamoudou Belli Mbaye e koye taniraɓe ganduɗa Nila Gamo so yawti ɗon Souleymani Gamo on ɗon feeri fayi Guinée yoga e mbayɓe Guinée ko hayre law ummi yoga e mbayɓe Guinée heddiɓe ko ɗo e bokke mbayɓe ummi haɗani ɗon Basir Gamo fayi Ngenar haɗani ɗon Tafsir Gamo fayi Mali yoga e mbayɓe Mali ko ɗon ɗo hayre law ɗo ummi walla ɓen ɗo hoore fof ɗo sabu sa wattino hoore fof ɗo heddiɓe mbayɓe ɓe ummi ko ɗo e bokke mbayɓe so tawi noon en ƴetti mbinɗon ko
hammadi o kañum jiɗi aali hammadi o ɓen ɗon woni ɓesguji ɗiga so tawi noon ko cukalel ha ngannduɗa hayre law ɓogge tulde dubango cide hayre mbaara hayre gollere e marga ɗeɗo guri fof amin jalti koye Samba Mahanti e Demba Mahanti sabu wawa jumnaade ɗo mbiyeɗe jumnoɗo wawa gasa hayre mbaara en fof hen jeeyi e kasde eyi so yawti ɗum e rabbikinaade mbiɗen ko heddi ko ko meccal awlude eɗen mbawi yawtude kono duutat wawa gasde ɗeɗo fof noon mbiɗen lasni maɓɓe ko gooto so yawti so wonti noon tawi ko mbawiɓe bokke mbawiɓe ɓen ko ummi toon e woɗɗi mbiɗen ɓeɗo ko fulɓe baabaɓe ɓuuroɓe gonno sawi noon ko bokke mbawiɓe kamen haade yettede mbawi ko fulɓe sayboɓe bokke mbawiɓe kamen ko fulɓe sayboɓe eko yalte min fof ma en kala ko yalte bokke mbawi bokke mbawi kamen jalti koye sangre boɗowal makama oɗon sangre boɗowal makama kañum jibin sadiki sangre jibin yuga sadiki e makam sadiki e jaaji sadiki jibin sawadi jaaji oɗon jibin duuɓi sawadi e jam sawadi e renam sawadi e nayba sawadi paati sawadi ma awlu ɓe noon maɓe jafota mi wona nowo ko wona tarihi so tawi no ɓeɗo ɓe kalden kamen ko fulɓe sayboɓe ko adi fof kanira maɓɓe koɗanno ko rewo to banggal Mauritanie to woni yuɗo sadiga e jaaji sadiga e makam sadiga kamen gono ɗon lawokoɓe laaminoɓe laamu termes caggal nde ummiti toon ɓe feeri yoɓe ngari fof ɓe ngadi fodde kono wiyete nguy hande kala honɓe diwan oɗo ne nganndi nguy ɗon ɓe koddi ɗoɗi ɗon duuɓi temedere e duuɓi joyi nde ɓe eggi ɗon ɓe ngadi wadde ko pete ɓe mbari pende hay goto ala ɗon taw koɗi ɗon duuɓi temedere e duuɓi ɗiɗi kono ko ɗon jalluɓe runde tawiɓe ɗon jalluɓe runde ne ngari ummi mari nde tawiɓe ɗon on sahaa ɓe jawti ɓe payi gaajoɓe ɓe ngari gaajoɓe ɓe koɗi ɗon ko duuɓi temedde ɗiɗi e duuɓi capanɗe nde nde ɓe ummi ɗon nden ɓe puɗɗi arde bokke jalluɓe ɗo nde ɓe ngari ɗo bokke jalluɓe ɗo koɓe cuuɗi nayi laamu toyi woni buubu sawadi e renam sawadi e jam sawadi e paati sawadi ɗon noon sawi ko bokke mbawiɓe naaɓe noon jalti koye paati sawadi wonɓe bokke jalluɓe ɗe nganndi woni toon suudu paati minen ndenndi suudu paati ko cuuɗi nayi ngoni toon tawi ɓe jottita laamu haalo jooni sabu kamɓe nayi fof kamɓe jiidi yumma e baaba paati sawadi o noon kañum jibi jam sawadi nan hedde bokke jalluɓe denga so maɓɓe ngari ɗon nan Demba sawadi woni saarɓe bokke jalluɓe kamen ko jallo jettete paate sawadi woni mbawiɓe bokke mbawiɓe ko yalte bokke mbawiɓe fof maɓe aroy toon on ɗon paate sawadi jibin yettum paate jibin buubu yettum e hawo yettum e hammadi yettum buubu yettum jibin aali buubu jibin hammadi aali jibin Saboru hammadi jibin Demba hammadi jibin Souleymane hammadi jibin Abdoulaye hammadi ɓeɗo nayo kamen ko cila koɗan sabu leydi maɓɓe nan toon kala mo anda coñcen so namdi mawɓe ne nganndi coñcen ɗum tagi leydi maɓɓe caggal nde ɓe ummi toon ɓe cilato ɓe koɗi toon duuɓi caggal nde ɓe ummi bokke jalluɓe ko premier yettaɗo mbawi ga ko buubu yettum noon ko bammum won yettum paate kañum yano janngoyde hayre law ko Tafsir Moftar Mbaye nde o janngi toon to ceerno makko kamɓe jiidoy kadi leñol sabu ko yettum sawe boɗowal e baccampalal jiidima e baaba wadde mbo yehi janngoyde o so tawi yettama mbawi ha ɓari woppi yettade mum baande kankone kamɓe ko jaadiraɓe maɓɓe jiidoy kankone o woppi yettode makko jallo nde ƴetti yettode oɗon mbawi kamɓe fof ɓe gonti mbawi ƴettaɓe jiiɗi dow bangal fiɗo joni noon oɗon Saboru Hammadi e Souleymane Hammadi Abdoulaye Hammadi ɓen kamen ko ɓen ngari ga e bokke mbawi ɓen keddiɗo e bokke mbawi Demba Hammadi ɓesmum heddi e pete Demba Hammadi ɓesmum heddi pete kamɓe wonɓe ɗo ɓe fof ɓe naaɓe aɓe gandi so tawi noon ko Souleymane Hammadi Abdoulaye Hammadi e Saboru Hammadi so banggal ɓesgu meɗen gamaji wayni hen ɓe ganduɗa tawara men koɗo bokke mbawi ɓe ummi ko tammi Saboru kañum ummi ɗo fayi gamaji heddiɓe ɓe kamɓe ummi kono hayre law yoga e gamaji kamɓe fof ɓe gondani ɗo e bokke mbawi woni hen ko gamaji ummi woni hen ko hayre law ummi woni hen koɗo ummi e bokke mbawi ɗeɗo tan noon Souleymane Hammadi
e Abdoullahi Hamad e Sambourou Hamad ko yalti e muɗum ɗo kadi ɓe ɓuri no wayno ni sen ƴetti ɗo ha kadi fof ko ɗo wummi ha ganduɗa fayi oogo fayi wendu noodi tacci fayi hakkude maaje Silla en Bindiaw en ha fayi ganduɗa maire Walo en ɓeɗo fof kaɗanmi ko kawɗum ɓe kaɗani ko kaɗama ɓen jabno e seko muɗum Fouti tan ɗiɗo ha mali aɓen kon kamɓe yaaɓe ha mali ɓe ha ɗo joni e wi kam ɗi mbaɗanmi ɓe namdi mallaɓe wiɓe taɗami ha joni ɗi e ɓe biyete toon bokke biyeteɓe bokke noon ha mbaɗi leydi ɓe so tawirama innire wuuro men aɗa yejji wadde en gandi kamɓe mbayɓe ɓe kamɓe fof koɓe gotum foti ko mbayɓe ummiɓe hayre law walla mbayɓe ummiɓe e bokke mbayɓe fof noon ummi koye guri ɗiɗi dendagal gure meɗen fof mbayɓe ummi koye gure ɗiɗi ɓe ummi hayre law ɓe ummi e bokke mbayɓe ummi ɓe hayre law ɓe ummi ɓe bokke mbayɓe so ɗum jaditama mi yiɗi umma e baaba so yawti ɗum kamɓe mbayɓe ɓe kadi wona kamɓe tan ngoni e aduna he woni e maɓɓe fof wuro kala ɗo wuro ɗo woni ene jogii ganduɗa enɗam muɗum ene jogii ɓe jiiɗi ɗon kala yettode nana yalta e maɓɓe so ɓe jaltiri e jettode keddiɗe ni noon jettode keddiɗe ni jaltiri e maɓɓe kam fof ɓe jiiɗi tawiraɗo goto wadde en gandi dendagal enɗam mbayiɓe hay goto wawa faltade ɗum moni fof ene jiiɗe e mbayi Alhaji Mamma Aw koye mbawi yalta asumum no woni mbiɗen mbiɗa jurnade wadde ko jubbande tan ko banggal taarih mbayɓe yaltuɓe bokke mbayɓe e mbayɓe yaltuɓe hayre law ɓenono Mali ɓenono Guinée ɓenono Mauritanie ɓenono keddiɗo e Sénégal fof noon lasɗi o ko goto ko taniraɓe Bodowal Makama sabu baccam Bodowal Makama e heydande Bodowal Makama e sanne Bodowal Makama yiidi yumma e baba wadde kamɓe fof yiidi yumma e baba ɗum noon mi rabbi kinoɗo sabu inen ko hiiɗi en mbawa haalde ko heddi ko sabu ne heewi tinade e ɗon so ɗaki noon min fawta hen taari ko bokke mbayɗi spécialement so tawi noon ko mbiɗen ko bokke mbayɓe ko yalta e muɗum ne heewi en mbi ha kalilen hen sabu yaaɓe kalilɓe ɓen ko taniraɓe ko ɗo ummi ko yanoɓe felloyde jihade jaade Cheikh Oumar Foutiyou Tall Abdoussalam Abdoulaye e Boubacar Hamdet Abdoulaye ɓen ko ɓiɓɓe Abdoulaye Hamad Ali Foutiyou Tall Sawadi Diaji Sadi ko sanne Bodowal Makama ɓen keddi toon to Kalile Kanareje Kanareje on so Kannareje ɗum noon aɓen ɗo koɓe yontaɓe kadi koɓe tedduɓe sabu min mi yeehi haato mabɓe mi haaɗani ɗon dendagal ha wendunodi en kala ɗo mbawi wonno ɗo ha toon mi yettoyaki mari kono ɗo fof ɓenɗami ha toon kediɓe ɓe mbawa yaade ɗo mi waɗi to banggal jokkodiral wiyete ko joni WhatsApp mi jokkodiri e men kadi mi wittodiri e mumen ko windawde jooɗi ko ɗum wawata heɓude ɗo hen Allah andi noon ko ɓuri sellude kono witto gande wona hunde wemde ko hunde sande mon fof ene jogino haaldal kono min kala ɗo temmi keɓanmi koye jomum ɓentoɓe jokkodiri e mawɓe muɗum so kaali namde fuɗɗiɗinmi ɗum noon kala ko oñi toon to banggal asko meɗen toon to enɗam mbayɓe to gandon ko min kala ko ɓen Allah subhanahu wa taala joni noon mi ara e bokke mbayɓe ɓayde ko bokke mbayɓe yonta kolol tata ɗiwol sabu en taarino ko kanel adi yontede ɓe yen ko luggi bokke mbayɓe gonɗo kañum yonta ala e sago min haala bokke mbayɓe kamen no holno kodi eywa so tawi no mbiɗen ko bokke mbayɓe ɓayde kamen jonta kolol tata ɗiwol fedde enɗam mbayɓe en kaari enɗam mbayɓe mbiɗen ko enɗam mbayɓe jaw bokke mbayɓe ala ɗum mo jeeyaka hen sabu kala gonɗo ɗo e wuuro he ma woni yummum ko mbawi ma woni ko tanum ko mbawi dendagal jettoɗe gonɗe ɗo e wuuro he ala falto so waɗi no mbiɗen bokke mbayɓe kamen jalti ko e bokke jalluɓe directement sabu koɓe fulɓe sayboɓe ɓe taniraɓe ɓe ngari ɗo ko taniraɓe kap gadi sosde fof wuuro ancien ngo bokke mbayɓe adango ɓen ɗon ko Souleymane Hammed e Abdoulaye Hammed e Saboudou Hammed e Demba Hammed kañum jitti haali ɓe ara ko ɓuuri welde ɓe mbaɗa yo liɗɗi joni noon tata heddiɓe ɓe ko ɓen keddi hannde ɗo wiyete bokke salsalɓe ɗo
en ko ɗon ngari noon soɓe ɗon wonno bokke mbayɓe adango ɗum no premier bokke mbayɓe hay goto waɗano on saaha ɓiɓɓe bammaɓe e ndetti e jawle kedi ko fof bangi tamde ɗum noon bokke jalɓinaɓe ko emi heeɗi kalami ko en gandi kalami ko kala kadi mo ɗum yonani ɗum en wawi hokkude wittoji muɗum ƴeewa ko wittumi ko ƴeewa mbele ko gonga walla tawi wona gonga sabu min keeɓi ɗum koye mawɓe amen mawɓe min keeɓi koye mawɓe mumen kamɓe ɓen ɗon tan ngari sottiɗon ɗo bokke sassalɓe ɗo caggal ɗum sassalnaɓe yetteteɓe salde ummi gueɗe ngari pede mbiya yo ngar tawtaɓe ɓe timmo wuro nde ɓe goni ɗon duuɓi ɓe koɗi ɗon duuɓi jiidugal waɗi on saaha ɓe ummi ɗon ɓe cesiɓe kadi ɗo henne ɗon gandi ɗen fulɓe kamen joɗata koɗo gotel o ƴewa tan ko jawdi men moƴƴata ɓe cesi ngoɗo wuuro ɗo gonɗen ɗo ngoɗo wuuro ko 11 neɗɗo cesi ɗum 10 ɓe ko mbawi jettete goto o ko 6 yettete Amadou Souleymane Hammadi Ali Boubi yettum par Sawar Diaye Sadiq Sangre Podol Makam on premier chef de village Bokke Mbaye on ɗon goto premier Bokke Mbaye ɗo kadi kanko adi sosde ɗo kanko fof ummi ko ari ɗo wondirani ha 0 men kanko Amadou Souleymane on jeeya e sosde ɓe e Mamadou Abdoulaye kamɓe tolodiri banggal asko koɓe ɓiɓɓe baaba ɓe garde koye ɓiɓɓe mabɓe sawdiɓe e waliyade mabɓe ɓe gardi koye Boubacar Boubou ɓe gardi koye Samba Boubou e Ibra Boubou e Jam Boubou e Namma Boubou Jogu Siré e Abdou Siré e Gilade Siré e Boubou Amadou Sy on woni hen Cissé e Samba Amadou Souleymane ɗo 11 gadi sosde ɗo e Bokke Mbaye Cissé o ko ɓimmel Samadou Hammadi Ali Boubi Tumpar Tawar Diaye Sadiq Sadi Podol Makam ɗum tagi on woni fiira on ɗon fiirata ɓe fiirata amen ɗo hen Bokke Mbaye ko Cissé o ko dendiɓe ko ɓimmel Samadou e ko ɓiɓɓe Boubou Samadou heddiɓe ɓuɓɓe Siré Samadou heddiɓe ɗiɗo ɓe ko wawira mabɓe sawdiɓe woni Amadou Souleymane e Alpha Mamadou Abdoulaye ko ni woni nde ɓe cosi ɗo wuuro Bokke Mbaye kamɓe on saaha jettoɗe keddiɗe ngari ndese mabɓe jeñi hankkadi wonti ɗenɗam mbayɓe kamen no naatti hen arɓe ɓe fof hewɓe mabɓe jalti koye Boubacar Boubou o 3e chef de village Bokke Mbaye jajaɓe ɓe camɓe ɓe anande ɓe awoɓe ɓe sisiɓe ɓe jalluɓe ɓe babaɓe ɓe jaayiɓe ɗiɗuɓe sasalɓe ɓe karenaɓe ɓe dennagal jettaɗe gonɗe ɓiɓɓe ɓe ɗon jam omo 3e chef de village Bokke Mbaye wadde Bokke Mbaye ɓe jososa ha tonni joni en yaari e 15 chef de village ɗum ɗon noon ko Allah waɗi hono ni kala wonɗo ɗo e nder Bokke Mbaye ina yiito hoore muɗum so wiyama Bokke Mbaye sabu so jii wuro ngo wiyama Bokke Mbaye ko wonde ko ɓen ɗum jogi wuro ngo heddiɓe ngari tawdiɓe ngari ɓe ndendi wuro ngo ɓe jiidi fof duur e enɗam e fof fof wonto gotum ɗum noon ko raɓɓitinade mbiɗen en mbawa haalude fof sabu ka o ina raɓɓiɗi kadi won joftoyoɓe ɗo woɗɗi hade wonde lor ɗum noon en ɗaɓɓitinimo ɗo kadi ko wona ɗum ko en jetti denndangal Bokke Mbaye naaɓe fof walluɓe meɗen ha mbaɗen organisé oɗo 3e édition wonɓe wuuro e wonɓe e ladde rewɓe e worɓe denndangal mo ngannduɗa arɓe ina ummide goɗɗi tampeji men gila hecci ha hanki en ngari ene tampi e laawol ɓe fof yo Allah yoɓɓe moƴƴen sabu ala sono wiɓe limoɗo tan juumat walla juuti terminal ɗi e jettoro e montoro fof en pawi ɗum e juuɗe nene meɗen Hajja Wiyer Saɗa Mbaye kanko woni yumno leñol fof en kadi heddi bo en limata han kadi fof en tawi juuɗe makko sabu tiiɗedemo wuro ngo uppudemo biye makko gila faraysi o ara haa ɗo wona hunde wemde heddiɓe e limani ɓe kamen ne naati hen sabu en mbawa limde sabu timmiɓe e fedde ɓe ina keewi limotako aɓe keewi limotako so min ɓe limoɗo tan juumat ndetoram keddiɗo ko ceerno Moniru Ba nanɗo ko haali Qur'ani Karim ko dende deftere Allah nde ɗum ɗon hewɓe ganda kanko ko dende deftere Allah nde dende deftere Allah nde kay soti ndeɗon fedde jokkere enɗam nden fedde ene foti yaarude yeeso ɗum ɗon kankone o ñaganama Allah moƴƴere nde Allah hoyɓinantamo dongal ngal hawo wawa rondade tekkere nde o tekkanande wona ɗum ko denndangal arde ɓe fof en jettiɓe naltiɗen nani
délégation ngaji ɗi fof so yimɓe tan yimɓe juumat ɗum noon jaafoɗon kamɓe yimde nde sabu ceerno Bokare nan ɗo kadi woni sernaɓe amen to banggal dental to emen mbaji toon e kaala diine o ene ɓisto ene kaalani yimɓe ko haala Allah subhanahu wa taala haali e goɗɗiraɗo sallllahu alayhi wa sallam haali ɗum fof noon e waadi noon yimɓe kadi yo mbattu haqqillaji muɗum e haala sayyidna Ali karamallahu wajhahu هذا سيدنا علي يومي الناس من جهة التمثال الكفار أبوهم آدم وأم حواء وكل من الله سيدنا علي يمي سامس نجري يمي كفر فسدا يمي فوبيرين كفر فسدا كوي فاما لك آدم مما بينهم حواء بعد نكو يوقف حق المودم قال نكو بطنهم قال نكو هم ممكن فسد مودم kadi yo neɗɗo watta haqqille Allah wi ko inna akramakum indallahi atqakum ɓuri fof teddude Allah ɗo ko kulɗo Allah ɗum waɗi Allah dokku en kulirɗen Allah yo Allah dokku men nderirɗen Allah hada assalamu aleykum wa rahmatullahi barakatuh koko hiiri en mbawa jumnade sabu tawon heeɓe on jarama